heblanooma ko faati e jaati geɓɓe kadi goɗɗaare maɓɓe nan ɗo so Allah haaji hay gooto hannde so yiɗi jogaade wottoyaade hay baŋnge gooto hay balɗeɗe inchallah fof nan ɗo maɓe mbaawa wottaade ɗo juulen ɗo ceerno waɗa duwaw inchallah jaɓɓoɗen kala noon jiɗɗo sabbo ɗo e caali ɗi woɓɓe ɓe no mbaawi yaade haa nder galle ɗo sabu docteur ma nan ɗo bismima en hannde e docteur makko e yamirore alaji mamadou lamine sow hada assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum ambulance ɗi ambulance goto min goto ɗum koye centre de santé yo wonɗo goto min nawa ɗum poste santé onon toon maternité o yurmade bandiraɓe rewɓe on nawa ko heewi Tamba e kala lebbi amin jiiya amin mbaɗa reportage amin gandi caɗele gonɗe toon mi ñaago docteur eɓe goto o min dokka on onon centre santé joguiɗen monde sokon mo goto o min nawa poste santé to min dokka ɗum tan ɓene kadi joguɗo beele walla tan e safare ceerno docteur Sani so tawi a jawni min noon min mbaɗira ko noon yimɓe kawala Abdoulaye Wally Dieng ala problème minen ngala problème o yiya Madina woni poste woni centre acca jarama totum ɗum noon mbatten hakkillaji joni koye dokkirgol caabi ɗi Allah ñabu Ndiaye nana jogui mbeydu ngu omo totta ɗum monsieur le sous-préfet noon aɗa jaɓo wi e inde fondation ceerno wolle e inde ka Ablaye Gounass Ndiaye omo totta ɗiɗo caabiji kanko e yamirore ceerno en e wondude hen e seere makko e kala yiɗɓe makko omo totta ɗiɗo ambulance uji médicalisé kala ko docteur sohlata e nder bureau mum ene tawe e nder auto ji o wi eɓe desna ɗum docteur eɓe ɓe wonande joguiɓe centre de santé mo Medina Gounass non ɓe dokki ɗum médecin chef o no docteur Sane kanko no rokki ɗum médecin o docteur Ba joguiɗo centre santé o e tawede sous préfet hoore mum jaggi mbeɗo ngu wondude Alaji Abou Ndiaye e docteur Sane e monsieur le maire hono adjoint maire noon sous préfet nangui kelal ngal caabi ɗi o immini o rokki ɗum docteur Sane yettima juuɗe mabɓe Alaji Abou Ndiaye wi ɗum ɗo eɗen dokka ɗum docteur gonɗo poste de santé o wonde e chauffeur mum kadi ha timmi o wi o jogone ɗum joggal moƴƴal e inde kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye omo andiyani on goɗɗum ko mawni ko ɓuri ɗum onon personnel ji wonɓe caggal ɓe lettere mon yettimomo te kadi o jaɓama o wi ma are mon ko ɓoyata inchallah mballi toon cellal Madina Gounass ɗum tan woni haaji o o wi ma are mon ko ɓoyata inchallah Ndiaye ɗum noon en jii docteur Sane totti ɗum ono Isaka Diop ICP woni docteur joguitiɗo toon to poste de santé noon yoɓe jogoro jaam Allah hokken naftara ɗum e barke Cheikh Tidiane Ceerno Tidiane yarama ɗum noon ɓe dokkodiri juuɗe machallah ɗum noon no yooɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko faati e cellal lalli ɗum noon Abdoulaye Gounass Ndiaye a jarama Alaji Abou Ndiaye ande a jarama noon yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere yo Allah nawa ɗum yesso seeɗa seeɗa inchallahu taala ɗum noon e ko gaddire joni koye monsieur le sous préfet kanko uddanta en baɗo won ɗaɓɓirmemo noon somo nana Pulaar o wawi tongude e Pulaar tan jarama no fewi monsieur le sous alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo mum hande ko wattu mo ganduɗa ko wattu mawɗo e nder ɓenɗo Gounass ko ambulance ji ɗiɗi hande hokkama ɓenɗo Gounass hokkama centre de santé ɓenɗo Gounass ɗum noon e dow golle e dow moƴƴere Abdoulaye Wally Ndiaye kanko fondation makko mbiɗen jaramo e
ɓenɗo gounas fof nani ɗi affaire pharmacie o joni solution heɓama ɗum kadi ko yettere haalde minen ñagonon docteur wonɗo ga docteur ba ko kanko yamira ambulance jiɗi yo daaro ha ganduɗa taw ambulance ji waɗa non sohlo no moƴƴi vraiment minen jara Ablaye Wolle e dow ambulance kadi o totti men secours ɗiɗi waɗiɓe contrat 2 ans 1 an renouvelable ɗum kadi ko ganduɗa ko ballal e centre de santé men ɗo gona ko ballal e politique santé région Kolda fof mi yettima jaarima assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah tey dañ fi ñëw ci Médina Gounass toog fi toogaay mbégte toog fi toogaay boo xamante ni toogaay bu am solo la ndax dafa am doomu Médina Gounass Ablaye Wolle Ndiaye ginnaaw bi nga xamee ne fii la juddoo yaroo fi mu génn yàlla am lu mu ko wërsëgal mu xelam mu delloo si ko ci Médina Gounass delloo ci xelam ci réewu Sénégal yëkkati ci doolem yëkkati ci alalam ñaari oto yoo xamante ni ay ambulance mu nekk ay ambulance yu mujj ay ambulance yoo xamante ni dafa am ay équipement yoo xam ne ay xarale yu bees yi yëkkati ko jox ko waa Médina Gounass may ko centre de santé bu Médina Gounass loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la mu nekk loo xamante ni wane ne bëgg bu mu bëgg réew wane na tamit bëgg bu mu bëgg Médina Gounass bii nga xamante ni fii la juddoo jàngale la nag ci lépp Sénégal pour wane ne nit lépp loo mën a am da nga ko war a bokk ak say mbokk nit lépp lu la yàlla mën a wërsëgale da nga xam ne yàlla da ko jaarale si yow rek waaye moom loo ko bindeefu yàlla yi ñoo